finale koko bonde toyide ni federale serenade kala ko zulsa ya wadani diru ko gonen do hande ko dinirel mabuɓe ko ɗo min piji ɗo min mawni ɗo min gimmi mi joyi gandal min garti e wuuro he pour wadde wuuro ngo ɓamtare wuuro ngo ɓamto ɗum noon oɗon jiiɗi changement soɗon jiiɗi changement ɗum noon yo ya retraite nayo retraite o fofto voilà mi salmini on mi juurima on mi weltima no fewi saabu ɗum ɗo e bettanimi saabu wuuro ngo mawnuɗa e so mbaɗɗa fof sa ari so jeɓɓamama firti ko wuuro ngo waɗa hettuno e wuuro he ɗum mi jarnimo no fewi mbeɗa arde musidɗo wiɗe Hammady Dieng kanko woni gorko Kanel omo yiɗi département aussi nanggonomo no fewi mbaɗa hokkale way mbaɗa kalle Amady Diallo paparo bandiraɓe Hamidou Gouran naɓe assalamu aleykum mi salmini on goto fof indemo yettode mum addude makko pour hollude on minen min jiiɗi ko yo département yaaru yesso par ce que département huufi commune aji hay so commune aji ɗi ko ɗum mbawi wonde fof so département tiiɗani so département ala gardiɗo moƴƴo kumpitiɗo mbawɗo gollude hay commune aji ɗi sen jiɗi liggadde liggotaki minen noon emin kettiniɓe e nder darde mabɓe emin kettiniɓe e nder liggey mabɓe emin kettiniɓe e nder programme mabɓe ɗum noon kala fof baɗɗono makko ni min gondade mum so Allah jaaɓi inchallah
min ballodiren mum bel département on ene yaltade juuɗe wonno ɗo par ce que gonnoɗo hen o woni duuɓi jeeɗiɗi ala ko futti ala ko waɗi ala ko liggey département e te en jiyani hen ɓamtade ɗum noon ñagane Allah tan ko yo Allah wallu en o élection o rewa lawol conseil départemental noon wotete ko ñande mairie o wotete ay ko woto ni sa ari e bureau de vote ma taw caisse département tawa caisse mairie ɗum noon min ñagui on tan ko yo jaltu jaltal kewgal goton département kokkonen victoire mbawen nanda hoorema liggade département o so Allah jaaɓi inchallah mi weltima kadi mi weltima e ko e sifanu jiwnu ni yo Allah wallu en yo Allah yettin en heedi fof assalamu aleykum assalamu aleykum legal jingnaɓe min calmini on min juurima on en calmini maire Mbow honto woni e accede ko fof min calmini so caggal min duunima aussi bandiraɓe fof min duunima legal jiguinaɓe legal mamoɓe legal toroɓe legal sappuleɓe legal bas fof min duunima Sankara Baboy Sarr oɗo gandi Baboy Sarr ko gorko dariɗo jiɗɗo ɓamtare hunare mi mbi yo yumgoma yafoma mi salmini on mi juurima on mi hokkaton on directeur men Ahmed Dieng oɗo gandi Amady Dieng woni candidat men au niveau départemental kanko o salmini on juura départemental de Kanel commune mo kelle wayi goto mum fof en calmini ɗum ɗum yettode mum en kolli weltare men arɗo e Hamadou Hourare en gandi hol position Hamadou Hourare nder département de Kanel minen noon somin ƴeewa département de Kanel min mbawa yejjude Hamadou Hourare ala fof candidat gonɗo e amen men gonde mum kala fof candidat ganduɗo département o ene foti ɗuɗɗude wonɗo emin gonde mum kala fof dariɗo e département ɓamta emin gonde mum minen ko département o min jiiɗi min jaade sukaɓe laɓɓe julɓe min ko département o gattamnam ara par ce que oɗon andi ko département huufi commune aji ɗum noon mbaɗen feere sen jeehi ñande woode commune o goten kadi département ha heewa beele ganduɗa hoorema goɗɗo ɗo duuɓi teɗiɗi ala ko firti ala ko golle ala ko liggi o wawa yaade ganduɗa hoorema lomtene ɗon golloɓe anduɓe golle no jarata ɗum ɗon ɗumwiide on yo Allah wallu en so ñande ɗo sorti ɗo 23 janvier o fof mbaɗa ko foti wadde ko assalamu aleykum on jarama